wandiraɓe gaccon hakke sago Allah sago moon jonde nde min jooɗi joni e nder mun nde ko min jangi bambaɗo joguiɗo e dande hoddu Tosuguru miɗo wondi ɗo e almuɓɓe am par neɗɗo goto goto dande hoddu mawdu ndu nandi toon joni ndu o wiyete Sirifo bambaɗo kañum mbiyatmi atta e noppi so ɗon yawti ha hande e wambaɓe worɓe Isa Kande e Malam bambaɗo e Jalima kam ɓiɗɗo am to wambaɓe rewɓe ɗum ko Adama Balde e Fatimata Mbaalo min joguima ɗo ɓoggol Garba Mama Guelel Kumbayro goto min jooɗi e jonde nde miɗen jooɗi ɗo jonde teddugal jonde weltare jonde ɓurde moƴƴude e jolleli ɗo wiyete Nemata Bammu Goo miɗo wondi ɗo hande e jatiraɗo Sana Mawɗo taniraɗo Sana Mawɗo on Sana o jibini ko ñuufo o jibini Demba Mawɗo on Demba jibinani mi Umaru ɓe mbiyano ɗum Umaru Donde Balde so jonde fulɓe jooɗama ɗi moƴƴi pulagu yewte hoko golluno hanki hakkude Yero Mama e hoddiɓe mum hakkude Yero Mama e ñalomaji ɗi mbo wanno aduna yesso mon wambaɓe rewɓe Balde e fuɗɗode oɗo banda minen gondi ɗo e pullo gorko belɗo hoɗande kolli belɗo batade belɗo jokkude eɗen nodda ɗo familie makko gila to rewɓe ha to worɓe kanko Umar Donde jiddorten ko rewɓe makko noddiɗo ha janggo Balde
o noon jeewo galle o jeewo ngadiiɗo rewti henne Kumba Balde rewti henne Yero Kande rewti henne Hafsatu Sow ɓeeɗo woni rewɓe makko kanko Oumar Bonde en garti to ɓiɓɓe makko afa makko woni ko Hamadou Bi Hamadi Kane mo wala nandure Babou Ramati babbiragal ñama kala e ñagotoɗo kañum woni dammuɗo rewti hende Sadio Balde artani he Ansara Balde rewti henne ha janggo cukalel on initiat debbo makko mawɗo artandema e Moussa Balde rewndema e Ibrahima Balde en noddiɗo Demba Balde ɗum woni Demba cukalel inniraɗo Demba mawɗo on woni bam makko sanne haaɓi garen Habi Balde rewti hende Paate Kodda ɗum woni Paate Balde koddajo bam mum tokora mam mum rewti henne inniraɗo Sana ɗum woni mam ɓamɓe Sana ɓe goni ɓiɓɓe makko kanko Oumar Bonde o ɗaɗi wiye Ansara Balde ndesan ɓe mo jibini musidal men julɓe mbawɓe min heɗade ñande kala ñande koddiroji Allah narti miɗen jooɗi ɗo ɗo nemataba mum ko e jejjitaɗo julde Seydi e Samba Seydi kanko julde omo tawtora e mbaggol banda o yeeso mum koni wambaɓe gaccon ha mi yewta seeɗa saabu aduna ko yewtere laakare ko deƴƴere eɗen jewtat ɗo pillo ɓuy pullo gorko belɗo batade belɗo jokkude belɗo hoɗande kolli mo rokkata nimsa mo haalta ko watta cewɗo korle muusalaɗe somi hoɗi he ɓoggol Garba Mama noddiɗo sehlaɓe men puɗɗoren e ñaddu balɗe sara yoɓa jeega garen ɗe Sirifou Maran Sara Demba Sunkaru he Umaru Sara Demba Sunkaru ɓen koɓe madi so soɗon yawti noddiɗo Abdoulaye Wanjanga Boki e Boubacar Faro Sindiane Hasana e Kali Tokora Kali omo weeli tawde hannde e Madina Alpha Sadi en jejjitaɗo Alimata e nder ayni maadi pullo gorko mo ganduɗa mana mo ayna caakiɗi mo jofna jenggoji joom kewɗi kume e keddoji mbawɗom nelde hakkude ɓiɓɓe fulɓe mbawɗom nelde e nder kolɗa koli Kumba kilo e libar anani ɓoggol Garba Mama nde wonno banda o
miɗen mbaynodirat ɗo he Oumar Donde Allah waɗi ko wawi Allah waɗi ko min jinno aduna bandu oɗo galle ɗo yewtere nde ɗo galle ɗo albarka oɗo galle ɗo sa nani albarka barkinɗo tawɗa yewari laaɓi so neɗɗo fanni ko fotani ko ɓuuri ko tikkan ha hande he ɓoggol Garba o rokki en kalde o joni ko julde Seydi kañum miñiti Samba Seydi so ɗon yawti o wiyete Basi e jeƴƴitaɓe walum to oɗo wiyete ko Mamadou Diamanka nde tan min beltima Mamadou am pullo cewɗomo heege sewnani kala ko Allah tagi omo heewi tagde ɗiɗi kanko tigi tagi jemma e ñalawma mo waɗi ñaw e basal mo tagi wurde e mayde mo tagi neɗɗo mo timminani ɗum ɗiɗiji ha foti laabi nayyi ɗum woni gita ɗiɗi noppi ɗiɗi juuɗe ɗiɗi koyɗe ɗiɗi rokkiri oɗo kaalisi ko hiro balne guelel ko mayro o yeso mum ɓoggol Bakary Ceddo waɗi rokkiri kalsi o joni ko wallam so miñiraɗo Alhaji Aliou Jami so pullo Firejo yeeso mum banda o yewtere hewta e mum banda o ko banda yurmide soɗon ɓenni rokkiri oɗo kalisi joni ko Ibrahima Balde o woni baɗiraɗo makko kanko Oumar Donde inorɗo ma wuuri famayi non mbo hetti kala waɗino heede ɗum woni Oumar Oli Samba Donde hono woni inde
o kadi ko Mamadou wiyete yeeso mon bandiraɓe salamu aleykum on sara kante ko jarga malade woni bandiraɓe salamu aleykum on sara kante ko jarga malade woni kullo bakari balle ko kullo ɓeɗo sara kante ko jarga malade woni kullo bakari balle ko kullo ɓeɗo sara kante ko jarga malade woni kula dugine kaye kasamayi sara kante ko jarga malade woni musidɗon men julɓe on nani ɓoggi hoddu miɗen gondi ɗo hannde e pulla gorko hefo guenol juuta salifaji dande albarka e duuɓi tattiri ko o rokki min ko aduna mi wima so pulla gorko okkiri wonki nagge dokkal ngal timmi ene wayi no ñami neɗɗo ƴeeŋi leggal yani maayi joɓɓi ɗi gardi Oumar Donde o wi o rokkani kala pulla gorko pinowo e tundu ndu pinowo hannde e nder saare nde gorko e debbo min beltike tanne hay so neɗɗo nani banda o anda min beltima banda o waɗaka e sikke o rokkiri oɗo kalisi joni ko Moussa Sow balla Coumba Moussa balla waɗɗo nangue nanguinde askinali dilla o ko wajji makko kalisi o ari to batte ɓoggi hoddu to e jonde nde e weeto ngo waɗi hon dokkuɗo minen kalisi joni omo wiye yaya kande bari kono Sirifou Bambaɗo yaltin gulle ɗe foof tawa hay wotere heddaki saabu en jurminaki ñagunde eɗen ñaago ɗum wona e sikke gonɗen andu ñagunde so waɗi sikke banda mum welta aɗa hoɗa anda ko accitirteɗa aɗa hoɗa dokkal waɗaka banda o welta Oumar Donde sotti gardi handi gasi sa ari e pulla gorko mbo yima hikka hitande nde aduna o bonni woppu moɗɗo mbo woni ɗo sengo ngo mbo jooɗi ngo bonni kono aduna o bonni ko yimɓeɓe cansi goto kala innima e place mum hande kono ɗi waɗi ɓe Allah joknoɗo jokinoɗo dawol ko dawduno ko fa hande ɓe heddi e galle mum fuladu gueɗe ɗe fof en taganama ɗi aduna en keeɓi ceerenɓe moƴƴuɓe en keeɓi aynaɓe timmuɓe en keeɓi fulɓe bateteɓe kala ko fittanu neɗɗo heɓatno he aduna ene weeli ɗum Allah tagani ɗum e nder leñol men keddora en ko gueɗe ɗiɗi neɗɗo fo mo Allah rokki en tedduɗo mbawɗo gandal joom joguiɗo jawdi joguiɗo jikke en mbawa ɗum naggande ɓeydanen ɗum ko gueɗe tati paweten heko rokka woɓɓe dogamo woɓɓe gueramo woɓɓe liɓi tamba ko ñoore to banta nan tan ɗi ɓoggi hoddu pulla gorko momin koɗani nde tugere o ko Bakary Ceɗɗo sa nani inde Bakary Ceɗɗo cikka ko ceɗɗo ko ɓiɗɗo pullo bonimɓe ɗiɗo jibini waɗi ko tiiɗi huɓɓanimi mobile gila to galle mum yaade galle am hombo wiyete Janggi Bambaɓe ha min jiidi min gandodiri kañum waɗi ɗum
ko moƴƴi e banda konnguɗi tati temedere sandu hoddo ɗo ɗi fecci haa ɗi laaɓi wambaɓe rewɓe ɓe minute aji tati e yewtere am nde minute aji tati kolli ɗi minute aji tati hay hunde jiiɓaki oɗo banda o woni numéro 2 e hitande wulure e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e joyi o e nder Fuladu ɗe balɗe miɗo immo liisi bowa mi waɗi toon lebbi tati ha janggo ari joni kam wona ha janggo ko ha hande yeeso mum koni wambaɓe janggo suba kadi mi ruto ɗe balɗe gartumi ɓe mbatti wiide kadi bambaɗe mawɗe yaata koto leyɗe wallahi so neɗɗo wowi jaggude e sac aɗa ƴeeŋa he escalier avion jooɗa e sisiji coka sintu so bambaɗe wowi hoto ɗum ɗon accata aduna on jogori wadde dalilu janggo kadi mi rutto o rokkiri ɗo ko Moussa Sow e Ibrahima Balde oɗo banda o jeeya ko ɗo ɗo nemata ɓe mum sawre ɗo min puɗɗi wadde bandaji ɗo puɗɗimi wadde koɗunguji ɗi yaade dewle ɗe wona dambordu kala min gimmoto min jaa nde wonno neɗɗo kala ko gollata e aduna hunde ko ɓetade a yiɗat yaade nokkuji kewɗi sina ndiyam ma ñeɗama a yettota ko no wayri saare nde fodde duuɓi 5 joni mayde bona ɓuuri bonde ko wayde ñalawma nokku fof ɗo ñalawma belɗo naatti aduna yimɓe nattan so ñalawma belɗo yalti ñamaɗe naatti yimɓe jaltan min gondi e joom ñalawmaji jaɓanaɗo sanne mbaal wuuro mbarodi ladde nattirowo ɗo waɗaɓe ena mbaali yaltirowo ɗo fetalaji ena bakkura aduna ɗum woni Oumar Donde o hulani hay hunde sina Allah ɗiɗo mo ancata anduɗo pulagu liggorɗo pulagu timmuɗo pulagu ɓornotoɗo ceekaɗi ɓornotoɗo pikkaɗi okkiroɗo ñal a
neli jengi bambare ko mankata mo taƴi tuuba haɓɓani waadu leɗɗe kewɗe keɓat ko fona mi waɗa kodde e lacciri e mooni e maaro yo a tawre ko ñaami waawi ɗin konngudi balɗe banna min beltiga tan ne bandaji ɗi mbaɗi seede Umaru immima mi wi on ko jooɗi ɗo on nani Sirifou Bambaɗo on mbiya mi ata e noppi to banggue kolli amen suudu amen kanko woni ministre kolli hay joni joni so wi min gaccu mbeɗo wondi ɗo e Esam guiɗo am Esam on wiyeteno Malam Bambaɗo mo wondi e reɓo mum mbaɗam Fatimata e Kumba Balde ko waɗi raɓɓiɗi Umaru am inde heɓete ko e jolngel gotel hunde luttata wadde ñande kala kono no wawi heddade e haalede ñande kala so min kooti a rokkiriɗo gay jeeɗiɗi Sirifou Bambaɗo wiya a rokki ɗum ngaari Malam Bambaɗo wiya a rokki ɗum ngaari Adama Balde wiya a rokki ɗum ngaari Fatimata wiya a rokki ɗum ngaari Jengi Bambaɗo wiya a rokki ɗum ngaari Isane ko noon jelima kanko noon jam fo moƴƴa nde tuggere hoddu ko jam fo woni dalilu nde hoɗa ko bamaranke goto no wiye duga kore tundu mabɓe fof kanko ɓuuri darja tundu mabɓe fof kanko ɓuuri jawdi kanko ɓuuri laamade kala mennoɗo imminde hoore fewjanimo hono heɓirtamo liɓa ɓayre makko walla hemdo ko o laami ko aduna tawiɗi tati waɗi hen subaka goto debbo makko lootoye comti to luggere safalɓe e nder leydi Mali Nioro Sahil lamɗo safalɓe o gila yinomo felliti haaji mum humtima anda haaji mum meeɗa bonde sina o ñama ɓe gari ha ɓe jottani debbo o ɓe calmodiri e makko ha gasi ɓe ketini ko debbo duga kore o tagi ɓe mbimo minen paala mballa minen ɗe hunde min dokka ma ko huɓata aduna ɓiɓɓe ma e rewɓe ma mballa minen hono min keɓirta gorko ma min mbaramo ɓe gunimo sifa jawdi kala hakkude kanŋe beyi baali nayi geloɓi debbo o wi ɓe ɗum tiiɗani kam min to Allah tiiɗimi tan ko miɗo wawi addudemo hamo yettana on ɗo e nder juuɗe ɓole ko ho on mbawammo warde ɗum waɗi ko saɗiɗi ɓe mbita teppere makko nde yaɓɓiɗo aduna a yitatamo ko heddi o yi ɗum tiiɗani o loodi gude makko ɗe hamo gayni mo laari pegge kanŋe ɗe ceenuji kanŋe ɗi
baalali ɗi o woppi ɗum ɗo luggere safalɓe ɗo o yiɓe miɗo woppa ɗo bagage am mo kanko aranta ɗi o rondi gude makko o hooda mo feewi keneji ɗi tan mo lenggiti gulaali o joowi gude lootaɗe ɗe jooɗani ɗe e leydi maccuɓe duga koɗo ɓe neɗɗo foto hawdi foko woni dalilu gulaali debbo ɓe ngari ɓe jaggimo ɓe naɓimo to place to o wonno to e nder bombaji makko e ɓe ettimo ɗumɗade foko woni dalilu bojji makko o leɓani duga kore o nari o wi ko addibo o wi ko woni dalilu bojji makko mo woppi keeji makko to luggel safalɓe homo onno mo heɓdita ɗi aduna duga kore wimo ɗum tiiɗani mo noddi maccuɓe ɓe o yi jeehe gaddoye keeji ɗi ko nden mbo yaltinno siram mbo jooɗi e jimbam mbo jurno homo on jogori nelde e nelteɓe ɓe ta mo salto mo jaɓata mo hettini